Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti windande men hande. Nde ɗo windande noon sa teskima nde ala ko woni e mayre ko a jangano. Aɗa andi en jangino bajorɗo o, en jangino sinara, en jangino mimarak, en jangino allif, en jangino lamara. Ɗeɗo karfeje 5 koɗe jangaɗe. Garana ɗo ha saqiɗo jangama, ara jangama, ha tongu piccuɗo jangama, nunarak jangama, yanara jangama. Ay oɗo del e oɗo ayna baaliɗo piccuɗo janganoma. Joni ko ɗeɗo karfe 12 kanje bindira ɗum ɗo fof so rendi. Wadde oɗo kam en kullirino en kaalino sappuɗi ko ɗo loowi. Ɗi 10 noon kanƴi tan garti ga henne. On jii oɗo artiɗo, on jii oɗo artiɗo. Ndeka sa wawi oɗo andu a wawi oɗo, sa wawi oɗo andu a wawi oɗo. Ay sa wawi ɗo tan lawlam ha saqiɗo o moni a wawi mo ɗo. Faami? Ndeke noon ala ko woni ɗo hen hoto wi heewi heewani wonde tan ko jangunoɗa. So ba janganoma, siñiije janganoma, mimara janganoma, allif lam ha saqiru janganoma, allif lam ara janganoma, ha tongu mim janganoma, allif jowiɗo nunarak janganoma, allif lam ara janganoma, ha tongu jubriya mimarak janganoma. Allif artiɗo, lam artiɗo, oɗo ha tongu so adima ɗo wonata. So tawama hakkude bindol o moni ha cewɗo. Mim arti, oɗo del noon kanko woni oɗo del. Ay lam ha saqiru nani, ara nani, bajorɗo woni oɗo ko gotum. Allif lam janganoma. Ay ɗo ko ayna dariɗo kanko woni oɗo. En mbino so adima yo wani o wi ayna baaliɗo. So sirindima noon mbadda hen piccuɗo o mbi ayna baaliɗo piccuɗo. Ɗo noon ko hakkude tawɗenmo mbiɗenmo ayna dariɗo o jangina ɗum. Allif jowiɗo nani, lam nanɗo, mim jubriya nunarak, mim nani, jubriya nani, nunarak oɗo o moni. Ɗo kam fof so rendi nanɗo ko gotum. Ɗo fof so rendi nan ko gotum. Wadde allif lam ara ha tongu mim, allif jowiɗo nunarak, allif lam ara ha tongu jubriya mimarak. Ala ko wonɗo ko on jangano. Ndeke noon on paami ko jangde mon nde jangunɗon artiraɗo. Kala ka jangani hen andu ko an woni mo jangano ko janginaɗa ko. A woni famani ko pamminaɗa ko. Sa jangi ko janginaɗa ko, a faami ko pamminɗa ko tan, kañum woni ɗo hoto tampu. Ɗeɗo karfeje 12 kanƴe goni ɗo. Ay ɗo woni bismillahi ɗo haaɗi, arrahmani ɗo haaɗi, arrahimi ɗo haaɗi, alhamdulillahi ɗo haaɗi, rabbil alamina ko ɗo haaɗi, arrahmani ko ɗo haaɗi, arrahimi ko ɗo haaɗi. Ndeke a andi no windorto, a andi no windorto ko ɗum tan windaɗo wona goɗɗum. Ɗum to woni wona goɗɗum. Ƴetta noon janga ɗum mbawa ɗum. A hoolaki hoorema noon ƴeew camorɗomo ɗon
ɗakkoɗa sara makko namdoɗamo o holluma aɗa wadda hen a sippira hen ha jiita lawol ngol kono hay an noon sa waɗi tan haqqille ma hen tan jiitana hoorema o ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillah on jarama wassalam so tawi noon a saggoyi a ronkiide lawol rew less noddaɗo 00 ay 221 77 906 14 81 noddaɗo less a andi a famani hoto hersu noddu tan Yaya Ly gasi jiitamo omoni ay Yaya Ly tan keɓamo on saaha saggitoɗa ko taw noon ko saggita adduma noon ko saggitade adduma no ko cagguɗa hen ar saggito a haɗaka ɗum no ko cagguɗa hen ar saggito a haɗaka ɗum kono rew less noon rew less gara caggitoɗa on nani rew less gara caggitoɗa min caggitma inchallahu taala yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen